goɗɗo mo gollodineɗa momin jewtide ko ɓooyani woni Amadou Ba gonnoɗo hooreejo jagorɓe saaha laamu ma o andani amen guila gaccuɗo laamu ha hande on meeɗa haaldu tawo hade o noon o wi on maɗo ko ɗum woodi sabu min kaldi gotol quand même ko téléphone wonano ni téléphone min kaldi ko message uji tan ñande tabaski taske o neldi kam message jaabumomi ɗum ko mataw wonko waɗi ɗum noon wona gueɗe radio walla gueɗe presse so tawi neɗɗo kam Allah rendini on min nde ƴeewan mi laamu o wondano e am o wonano e parti am ko nde gartumi ha mbaɗami président gandumomi mi yinomo ni hade nden nde gonanmi premier ministre ha nde o nomete on saaha ko juuɗam aussi rewi comme premier ministre Allah waɗi o ari mi woni président mi ɗaccimo ɗo tawnumomi ɗo e golle directeur général mi ummidima ɗon mi tottimo ministre des finances hakke duuɓi 6 ha ministre des affaires étrangères mi waɗimo premier ministre mi waɗimo candidat donc min ko ɗon mbawmi hadde neɗɗo wawa rokkirde ko ɓuuri premier ministre e nder laamu ko heddi ko Allah rokkirta neɗɗo laamu kadi rewna yimɓeɓe mbaɗeɗa piileɗa ɗum wona ko président watta décidé ko noon so caɗele ne hen yo moni fof ƴewta hoore mum ko ɗon tan kaɗanmi hen nde min jaɓɓimo kadi min namnimomo wonde wote ɗe ko kanko ari ɗiɗaɓo an toɗɗima ni e nder woɓɓe suɓanoɓe kono ko kanko cuɓiɗa kono e nder wote ɗe heewi ɓe gonduno ɗon e parti politique woni lando APR yaltannoɓe téléji walla e radio ji ene mbi wote jaggarane Amadou Ba e ɗeɗo wote ete nden e biyol Amadou Ba ko an wonno hoorejo lando o beela sa artorina ɓen ɗon hande ina wawno wote ɗe jaara banggue goɗɗo mais ɓen ɗon biyeteɓe ɓe won hen ko candidat wonno baɗon hen Abdoulaye Daouda Diallo ko candidat kañum ardi Amadou Ba laabi ujunere e parti amen o nde min gonata opposition minen gonduno te ala fof ko ɓurnomo pour o wawa waɗede candidat Abdoulaye ko min wimo min cuɓogolom Allah waɗi koye Amadou Ba woni donc jante e dow makko min jewtidi ko heewi o ummi o jaɓi o yeehi kamɓe ɓe gañima toɓe koɗi to kamɓe calinoɓe kamɓe mbiyannoɓe ne jiiɗi wonde candidat ɓen gañima ɗo goni ɗo donc wiide hannde ko ɓen ɗum ɗo kadi ko wona noon yaari tigi rigui donc hunde noon so waɗi aɗa andi saɗa gañoto noon toujours élection Allah waɗi ngol lawol a gañaki a ƴewat holko waɗi a gañaki eyyi kono woto yimɓe ƴeew tan des accusations manam ne tuumaji ne faye woɗɓe kala calinoɓe ha e sukaɓeɓe ko wayno Thérèse Fayene ɓe jeehi gañima to guure mumen Fatick min gañima etc donc so tawino ko ɓen tan e min tan ɗomin gotata ɗo nden oɗo saaha o woni no président cikkuɗo ko haɗmon gañade e wote hoore yaku jawtuɗe ɗe min nanan no fewi mbimi cikkuɗa an e yiyande ma ko jaltuɗa koye joni micciɗa jooɗiɗa ƴewtiɗa holko saabi mbasɗon gañade ɗeɗo wote hoore yaku Sénégal ɗum ne juuti pour mboɗo haala ɗum ɗo ne juuti saabu y a plusieurs facteurs wona ko kadi ɗum ɗo wona cadre pour haale saabu aɗa andi élection ko processus koko juuti donc vraiment cikkumi tan kadi duuɓi 12 so régime waɗi ɗum ina hani yimɓe daña désir de changement ɗum ko gonga yimɓe ne jiiɗi changede kadi laamu hesuɗo saabu duuɓi 12 ko minen jogui laamu ɗum ko ɗiɗo parti o est ce que darima no hanniri ni guila nde mbattami président 2019 won golle ɗe ganduɗa so tawi parti daroraki noon nangi laamu mum alay saago laamu sa nangan tan goɗɗo heɓtat e goɗɗum ko ganduɗa peut être addi situation ha changement dañi ɗum noon changement kadi neɗɗo saɗa wone politique a jaɓat ko Allah haaji ko kadi ko yimɓeɓe gotata so tawi ɓe gotananima a ƴewat pourquoi ɓe gotanani kam mbaɗa feere natta e langga he ha mbaɗa feere ɗum ɗon iwa kono wona moni fof aɗa wiya ko kaari waɗi walla ko ɗum waɗi min mi watta accusé hay goto cikkumi tan ɓuranno kam hannde ko parti am wona ɗo kanko o gaño kono Allah haajani ɗum hatta noon yo yimɓe continue harande c'est tout